Leydi ndin no mari canɗi, hinaa non canɗi njani, ko konti tun cankoy tosokoy ko ɓe mari ton. No moƴƴinaa tamaro, no ton fota, saare nden no haa jooni no hecciɗi. Saare heyre nden no ɗon, saare hinnde nden no ɗon. Ko ka saare hinnde nden woni ɗon non ɗin tataaji woni, ko ɗon Haybara woni, ko ɗon Haybara kiɗɗo on woni, ko ɗon Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yahunoo haɓi ɓe Alyahuudiiɓe e tataaji maɓɓe tekkuɗi. Ay ɗoo jooni maadi no ƴetti wano ka ɓe mawɓe toolii ɗoo haa hewtoy ka piliyeewal to, hara ɗum ɗon fof ko tekkeendi maadi wootiri. Ɗum fof no waɗaa kaaƴe, waɗaa loope, no darii, no jooɗi, no acciranoo non fewndo nden ñande. Ko e ɗin ɓe marotonoo. Kamɓe Alyahuuda ɓen no waɗanaa baafe, lummbataako, tufataako. Tataaji ɗin hakkee ko ɗi tiiɗunoo. Kono ko e ɗum Lislaamu on yaltini ɓe. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah." Hari ɓe sikkude ɗii tataaji maɓɓe waaway ɓe danndude. Kono fa atahumullahu min haythu lam yahtasib. Lette ɗen ari ɓe haa ka ɓe miijatanooka. Ko nden ñalaande non ñande yahanoo on gere Haybara, ko nden ñande ɓay haɓaama haa polgal heɓaaki. Tawi Alyahuudi ɓen no suuɗii ka tataaji maɓɓe. Si goɗɗo no haɓude ma, hiɗa ka nder, kanko e mo ɓaawo, ko hasii kon ɓay on say ko ndagaaje e kaafaaje e labbooji wonanoo haɓireede, haray ko hasii kon wonɗo on nder no saŋii ɓuri wonɗo on yaasi. Bon, kono tawi ko tataaji ɗin ko udditirteeɗo gooto gooto, wonɓe ton ɓen yaltinee haɓee. Bon, nden ñande non, ñande Haybara nden, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki nden ñande, awa janngo, janngo wallahi, ma mi jonnu sanne oo ɗoo darapo. Darapo, ɗon anndi kala haɓooɓe e leydi, haa fewndo oo waktu ɗoo ni, kala ka guerre waɗata, si ko tank de guerre ɓe jogii, haray ɓe joɗɗini ton darapo ndin leydi ɗon. Si ko avion guerre, haray ɓe waɗi humi darapo on. Si ko e leydi ka ɓe hetti ɗon kadi, ɓe humay darapo on. Fewndo ñande kadi hari ko raaya, raaya on ko darapo wuurdunooɗo on fewndo onsay. No gasa hara fewndo onsay bagi ɗuuɗa. Kono haray ɓe moƴƴini innde darapo maande ko ɓe woni haɓirde kon ko fii Allah e Nulaaɗo ni e fii haɓugol geddi ɗin e loonugol keefeeru ngun. Nulaaɗo non wondi ɓe maaki janngo ɓe jonnay oo darapo gorko mo tawata no yiɗi Allah, Allah kadi no yiɗi mo. Himo yiɗi Nulaaɗo, Nulaaɗo on kadi no yiɗi mo. Allah udditay ndii ɗoo leydi, o uddita ɗii ɗoo tataaji e juuɗe makko kanko. Allah jonnay mo polgal. Allah nden ñande jonnay mo polgal. Janngo bimbi, mi ƴettay oo darapo, ɓay o rewi e juuɗe yimɓe buy, janngo mi jonnay mo goɗɗo go'o, mo tawata himo yiɗi Allah, Allah no yiɗi mo. Himo yiɗi Nulaaɗo, Nulaaɗo kadi no yiɗi mo. Si on ɗon ƴettii tun, Allah jonnay mo polgal ngal, lanni. Bon, ɓay ɗum ɗon waɗi, fa baata annaasu yudrikuuna laylatahum ayyuhum yu'taaha. Nulaaɗo toɗɗaaki ko hombo. E nder jemma on, yimɓe ɓen fof mo bee no miijitaade, no jiɓii ko hombo jonnetee on ɗon darapo. Ɓay Nulaaɗo yewtii yeeso jamaa on fof, wonde janngo o so jonnay darapo on goɗɗo mo tawata no sifori yiɗugol Allah e Nulaaɗo, Allah e Nulaaɗo kadi no yiɗi mo, on ɗon so hendike darapo on feere o alaa, Allah hokkay mo polgal. Allah udditay ɗi tataaji e juuɗe makko, Yahuudiiɓe ɓen e foole. Nden ñande jemma on fof mo bee no miijoo awa ko kañum, maa miijoo ko kaari. O no wi'a, "Awa jooni ko min," o no inna, "Awa jooni ko kaari." Hiɗon anndi tun si goɗɗum liɓaama e hakkunde jamaa, mo bee e moɓɓe hara no foddi e mum, mo bee miijoto ko kañum, maa yimɓe luttuɓe miijo, "A ko kaari, ko kaari." Falamma asbahu gadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay woni weeti, Ɓe fow ɓe dawi ka Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallama, kulluhum yarju an yu'taha, mo wonata, mo ɓe no miiji awa ko kañum. Fa qaala, ɓay ɓe fow ɓe tummondiri ka Nulaaɗo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama maaki, "Ayna Ali ibni Abi Talib?" Honto Ali woni? Honto Ali ibni Abi Talib woni? Fa qiila, wi'a, yani ɓe holliti Nulaaɗo on, "Huwa yastaki aynayhi." A, himo wullitaade muuseendi ka gite makko. Bi maana a, Aliya dey, o hewtaali ɗo. Jamaa on fow ari, kono Aliya yi'aaka. Ɓe inni ko haɗi o yi'e, ɓe inni himo muusee ka gite. Yani himo wondi e muusu gite. Ko sabu ɗum haɗi o hewta. Ko ɗum haɗi Nulaaɗo yi'a mo. Fa arsalu ilayhi, onsay ɓe nulani mo. Ɓe inni an Nulaaɗo no noddude mo yo aru. Fa ata bihi, fa utiya bihi. O adda, yani o ɗowa o ari. Ko eno waɗi gite no muusude mo, e hille Nulaaɗo haaju mum yani e makko, hiɓe jonnude mo ko fow ma pori, fop mum no sikkude hari kañum, kanko sabu anngal cellal o ronki yaade. Ɓe ɗowi mo ɓe addi, ɓay ko gite on no o muusude. Ɓay o hewti, fa basaqa fi aynayhi wa da'a lahu. Nulaaɗo Allah tutti ka gite makko, ɓe du'anii mo. Ɓe inni ko eno Muusa e ma, o inni ko geɗe gite. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓe ɓanni mo, ɓe tutti ka gite makko. Ɓay ɓe tutti ka gite makko, ɓe inni Allah selli mo. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, Allah no okki mo mu'jiza, mo ɓe du'ani o jaaboto. Kala ko ɓe du'i jaaboto. Ko ɗum waɗi ɓe du'antanoo ko wonɗo o. Hiɗon anndi hay si faatunde waɗi, fure waalike yeeso maɓɓe, hinaa wonɗo o ɓe du'antonoo. Ko waɗi mo ɓe fattanii o Allah jaɓay. Du'a fure non ko fattanagol ooti, innugol Allah accan o. Allah accan mo. O bonni, Allah accan mo. Nulaaɗo non, si tawi wonii ɗen jommum, hiɓe hutitii, si tawi ko accanteeɗo, ɓe min mi juultan. Juulen. Kono wonno si ooti no rondi hakkeeji yimɓe, maa himo jumbi junuubu mayɗo, mawɗo maydi e mum, o tuubaali, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, maa ootigol beere, maa ɗum sifa ɗin alhaaliji mayɗo e junuubu mawɗo. Yi'aaka ka o tuubi. Haray o lootete, o hasne, o juule. Nulaaɗo on hari o yamiray yo ɓe juulu o. Kono non, kamɓe ɓe juulataama. Hay si ko ñawliiɗo, ɓe innay, "A, o no jogii ko yoɓiree?" Ɓe inni o, "Ooy." Himo acci walloowo mo yoɓude, si ɓe inni o, "Ooy." Ɓe innay, "A, yo goɗɗo anngaa so yoɓangol mo." No woodi e jamaa on, si heɓike, awa, si heɓaaki, ɓe inna, "A, juulen." Tawi kamɓe ɓe gastaama juulu. Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallama, ɓe tutti ka gite Aliya. Tuutaaɗe maɓɓe ɗen, sahaabaaɓe ɓen barkinorayno ɗe. Hakke ko tawi no hertina, kanko Allah no hertinirani mo piiji ɗin fow. Ɓe tutti ka gite Aliya, ɓe inni Allah selli mo. No ɓe tuttirnoo ka gite makko, ɓe du'i, o selliri ɗon wa si tawi o nawanaali ka o tagano. Ɗon e ɗon, hinaa haa janngo dey, ko ɗon e ɗon. Ko waɗi ko mu'jiza, si ko lekki nun waɗaama no gasa wona haa janngo maa faɓɓi janngo si ndikka. Kono ɓay naa lekki ko mu'jiza, ɗum ɗon no yawti lekki. Mu'jiza on no yawti lekki. Ɓay o selli ɗon e ɗon, fa bara'a ka an lam yakun bihi waja. Wo o selliri wa si tawi muuseendi nanngaali mo haa hannde. Fa ataahu raaya, Nulaaɗo ƴetti drapeau on, onsay jonni. Ɓay ɓe jonni mo drapeau on, ɓe maakani mo hen ɗum, "Unfuz ala rislik hatta tanzila bi sahatihim." Yahu yaadu ma e hoore doy, waddoy yaha e hoore hiɗa tabiti. Hiɗa deeƴi, hiɗa daaƴi, hiɗa tabiti. Yahu haa hewtoyaa ka yahataa ton, jippooɗaa ka tannde Alyahuudiiɓe ɓen. Summa du'uhum ilal Islam. Noddaa ɓe yo ɓe aru ka Lislaam. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim. Yeetoɗaa ɓe kadi ko farlaaɓe e maɓɓe kon. Min haqqillahi ta'ala, e haqqe Allah toowɗo on, fiihi, ka Lislaam. Yaani ko sifanaaɓe kon, noddaa ɓe yo ɓe naatu ka Lislaam, yeetoɗaa ɓe kadi ko en ɗum Allah farli ɓe e hakkeeji makko ɗin kanko Allah ka gomɗingol. Fa wallahi, mi woondirii Allah, waahidan khayrun laka min humrin ni'am, ma min humrin na'am. Mi woondirii Allah, nde Allah handoray ma sabu gorko gooto, bi maanaa nde Allah handoray ma an gorko gooto, sabu ma an o handoo gorko gooto, o fewna gorko gooto, o hawrindina gorko gooto, sabu ko tindinɗaa mo kon an. Ɗum no ɓuru ma moƴƴande ka Allah, no mari baraaji mawɗi ka Allah, ɓuri si tawii ko neemoraaɗi ɓurɗi hecciɗude, neemoraaji ɓurɗi hittude, ƴettuɗaa waɗɗaa sadaka. Wano gelooɗi ɓurɗi hecciɗude, ɓurɗi labeede. Ittuɗaa sadaka, si tawii ko gooto pee ittuɗaa e bone, wattuɗaa e moƴƴere, haray no ɓuran ma ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo wuurii ngurndan makko ɗan fof, hara ko gooto o waawi fewnude, haray o heɓii buy si Allah jaɓanii mo ɗum. Wo si ko gorko gooto pet waawɗaa tindinde, ittuɗaa mo e keefeeru, naatuɗaa mo e Lislaam, ittuɗaa mo e bone, attuɗaa mo e moƴƴere, ɗum no ɓuru ma moƴƴande ka Allah diini gelooɗi boɗeeji ɗi tawata no hecciɗi, no fof no faala. Ittugol gooto e niwre, artira mo e annoora, no mari baraaji ɓuri ɗum ɗon. Nulaaɗo Allah yeetii ɗum Ali ibni Abi Talib radiyallahu anhu. O inni oɗo hadiise Imam Bukhari no yaltini mo. O wi humrin ni'am. O wi en janngi on ɗon? Haa ko ɓaawo feƴƴaane. Jooni himo firde kalimaaji ɗin. Yaani himo firde mufradaatuuji ɗin. Ɗum woni kalimaaji wonɗi ɗin tuŋarankeeji. Hella ka haala. Maanaa muɗum konnguɗi no ton, ɗi ɓe innata mufradaat, maa ɓe inna ɗi garaa'ib. Mufradaat ko konnguɗi haanuɗi firireede gootun gootun ɗin. Garaa'ibu ko tuŋarankeeje wonɗe ton ɗe tawata no hatojini e sarheede ɗen. Ko ɗen woni sarhude ɗo, o wi'i yudrikuuna on ko, yaduukuuna on ko bi maanaa yakhuuduuna. Iɓe jumpa. Ko min daaka yaduuku, ay khaada yakhuudu. Yaani yollagol e ko alanaa ɗum. Si ootii yollike kadi hara yolloraali no newori. Wiyetee daaka yaduuku. Maanaa mum khaada fil baatil. O jumpi e hoore fenaande. Si goɗɗo yollike e haala, no wi'ee kadi jumpugol, kono ɗum ko nanndiningol. Ko wiyetee jumpugol ka haala Aarabu, ko yollagol e ndiyan. Eɗen anndi si goɗɗo yollike e caangol, maa e ɓunndu, maa e ndiyan ka dewi, o jumpay ka. Si mo jumpude ko pocco pacca, o woni waɗde. Haray no yiiloo ɗo, no yiiloo ɗo, himo yaha nder ton. Si goɗɗo non yollike e haala ka tawata haala kan ka maraa njuɓɓudi hay huunde, himo yolloo nder ton tun waɗa kala ko faalaa, haray o nanndintinaama e wonɗo jumpude e ndiyan. Ko ɗum wiyetee khaada yakhuudu. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala no daali e ƴi'e Alqur'aana goo fii on jumpugol. Yakhuuduuna fil baatili, hiɓe jumpa e meere. Fenoowo fof ko wiyetee ko wonɗo jumpude e haala wii e hoore fenaande. Fadharhum yakhuudu wa yal'abu. Terto ɓe yandi, ɓe jumpa e haalaaji meere, e penaale, ɓe fija, hatta yulaaqu yawmahum alladhi yu'adun. Nokku goo o inni, "Ma salakakum fi saqar?" Ko honɗum naadi on ka yiite ɗo? Ɓe inna, "Lam naku, qaalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhuudu ma'al khaa'idin." Kala ka haala wi yolle ukkiti, meɗen ara yollo ton, wowla fena, ɓeydita. Si men nani haalawol gootol, men watta ɗon 10. Si men nani sifa gooto, men watta ɗon 10. Men fena. Mum on ko yakhuudun. Amma Sahal ibn Sa'ad, o wi huwa Sahal ibn Sa'ad ibn Maliki ibn Khalid al-Ansari al-Khazraji. Ko dambe makko ɗen ɓe woni yewtude fii mum, o sahaabaajo tedduɗo, ko ansaariyankeejo, ko ɗum woni jeyaaɗo e yimɓe Madiina. Jeyaaɗo kadi e gorol mawngol wiyeteengol ngol Khazraj. Ɗen anndi Khazraj ko ɓen ɗon ko gorol ɓurngol mawnude e gori yimɓe Madiina tawanooɓe ɗon ɓen, jeyɓe leydi ndin, jeyɓe yimɓe Madiina ɓen. Ko Aws e Khazraj, ko ɓen ɗon woni gori ɓurɗi mawnude jeyanooɓe e nder yimɓe Madiina ɓen, ko kamɓe sinci saare nden. Alyahuudiiɓe ɓen ko arata ɗon, hari Aws e Khazraj hoɗi. Khazrajiyankooɓe ɓen ko Yaman woni iwdi maɓɓe ndin. Kono ko gori ɗiɗi, ko Islaamu on yiitindini ɗi, hari ko e hawre tun ɓe woni. Ko hawre tun ɓe wonno. Islaamu on non ɓay ari, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam seenike Madiina, o yiitindini ɓe ko wonoo hakkunde maɓɓe kon fow e konnaaguuji, e bambindiran, e haɓugol fii ko alanaa wonana, ɗun ɗon fow Allah itti. Ko ɗun waɗi si Allah jippini aaya ka Alqur'aana yewtuɗo fii nden moƴƴere nde Allah on waɗani ɓe ɗon. O wi'i, "Wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ɗun ko kamɓe Aws e Khazraj wonnoo e on luutondira. Hari ɓe haɓayno, ɓe warindira e nder duuɓi fii huunde wootere nde alanaa wonana. Ko ɓay Nulaaɗo seenike Madiina, ñippi ɗun, itti konnaagu ko woni hakkunde maɓɓe, ɓe yiitidi, ɓe woni ikhwana, ɓe woni siɓɓe, ɓe woni woowondirɓe. Allah jippini ɗun anndintingol ɓe on ɗon neema. "Wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum." Hari ɓe marnoo gere moolanaaɗo mo ɓe waɗunoo fewndo ka jaahiliya, tawi mo bee e maɓɓe no e mone oya fii yottagol fii on ɗon. Islaamu on ɓay arii non toŋii gere, tawi jooni gere o alaa hakkunde maɓɓe. Ñande goo naafiqiiɓe ɓen faalaa memmintinde ɗun, ko ɓe innaynoo ko yawma bu'aasa. Yawma bu'aasa. Bu'aasa ko gere wannooɗo hakkunde maɓɓe, yimɓe buy warindiri e muuɗun, tawi non mo bee e maɓɓe no ñoññilii yottagol. Si ɓe memmininoke yottagol onsay, ɓe warindirayno haa ɓe re'a. Kono tawi Islaamu on arii ñippii, ɓe woowondirii jooni gere alaa, woɓɓe non faalaa iirintinde ɗun. Onsay Allah subhanahu wa ta'ala jippini aayeeje Alqur'aana hollitugol ɓe wonde, "Wa kuntum ala safa hufratin minan naari fa anqazakum minha." Allah neeminirii ɓe ittugol ɓe e on problème. Haa onsay Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Abi da'wal jaahiliya wa ana bayna azhurikum." Ko ko wonnoo hanki ka jaahiliya, won ɗon iirintinde, miɗo yeeso mooɗon ɗoo. Onsay Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗannini ɗun hakkunde maɓɓe. Oo ɗoo non, Sahal ibn Sa'di ko jeyaaɗo e ngol leñol wi'eteengol Khazraj, wonnooɓe Madiina, jeyaaɓe e attinooɓe hoɗude ɗon. Ko jeyaaɗo e leñol wi'eteengol ngol Sa'id. Sa'id ko musidal makko ngal. Sahabiyyun shahir, ko sahaabaajo lolluɗo, maata sanata 88 hijiriya, ko feƴƴini ko hitaande fergu Nulaaɗo yaarata duuɓi 88. Wa qad jaawaza al mi'a, tawi o feƴƴii duuɓi 100. O wi'i, wa lahuma, on ko Bukhari e Muslim, fi sahihayhima. Yawma Khaybara, on ko yawma hisaari Khaybara sanata 7 min al hijra. Hitaande fergu yaarata duuɓi 7, ko e nden hitaande Khaybara e piira. Raaya on, o wi'i ko alamul jeysh, ko darapo konu, alladhi yarji'una ilayhi indal karri wal farri, ko ɓe yiltitotoo e muuɗum si tawi wonii ɗen no piireede. Fewndo pucci piirata, fewndo jogiiɓe pucci e gelooɗi piiraynoo, ko ɗum ɓe innaynoo karru wal farru. Ko ɗum wiyetee karru wal farru. Ɗum ɗon ko façon no ɓe piiraynoo onse. No waawi wa miigije ɗen fewndo ɗo ko yahata waylitoo, yaha haa to kadi waylitoo arta, fella. Sifa ɗum ɗon kadi onsay ɓay ko pucci hari ko ɗum wonnoo karru wal farru, ko wubbugol to doga, hawoya haa gayna yiltitoo kañum kadi, ko ɗum wiyetee karru wal farru. No waawi wano wi'ugol ko ruttorde e dogirde, yaani ko doga waylitoo, coowoo cikkoo, ko ɗum woni on karru wal farru. Jooni non, on darapo kala ko geraa, ɓe jaɓataa o yana. Ɓe jaɓataa darapo on yana. E yaftahu Llahu ala yadayhi, Allah uddita e juuɗe makko, ay ikhbarun an wajhil bishara, ko sifagol e laawol weltingol, bi husulil fath, e heɓagol uddital ngal nden ñande. Laylatahum, jemma maɓɓe on, mansubun ala zarfiya. Ɗen anndi layl ko zarfu zaman, nahar ko zarfu zaman. Ka wi'aa ɗon non laylatahum, o inni on ɗon ɗen ko nasbaaɗo waɗaaɗo fatha fii ko zarfu zaman. Ko ɗum woni mansubun ala zarfiya, ɗum ko hollugol no masiraa ka nahawu. Ayyuhum on ko bi raf'i, ayyuhum bi raf'in, ay alal bina'i li idafatiha wa hazfi sadri silatiha. Wi'ugol ngol ayyuhum ko hombo e maɓɓe, ayyu on ko lanndagol. Kono himo tura, himo waɗanaa tural. Wo fii hen ɗum, ko o takkaaɗo e hoore goɗɗo. Ɗum wiyetee idaafa. Idaafa ko ƴettugol goɗɗo takka e goɗɗo, o ƴetta masal makko ngal. O ƴetta masal makko ngal. Jooni non, sadru sila, yaani ko wiyetee arande haala kan, ko ɗum wiyetee sadru silatiha. Yaani oo ɗoo ɗen ko o turaaɗo e hoore himo takkaa no o mahiraa non, ko fuɗɗoode non mawsuulu makko on, maa ɗum sila makko on, ɗum ɗon ɗen no monta. Ayyuhum. Ayyuhum. Yaani ko ayyu waahidin minhum. Ko ɗum woni maanaa. Kono wi'ugol ngol ayyuhum on huzifa sila. Yaani ko jokkinoo ɗon kon fof montaa, ɓay tawi maanaa on waawi nanaade. Ko ayyu waahidin minhum, si tawii no hara ka haala kan juutu. Kono wi'ugol ngol tun ayyuhum ƴettii maanaa on e hoore o juuta. E hasfu sila. Ali ibn Abi Talib, o wi'i, "Huwa ibnu ammi Rasulillah." Oo ɗoo ko ɓiɗɗo bappa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wa zawju ibnatihi Fatima, ko moodi ɓiɗɗo Nulaaɗo wi'eteeɗo on neene Fatima. Wal khalifatu rabi, ko kanko woni lontiiɗo nayaɓo on, min asbaqi sabiqina ila al islam, oo ɗoo wi'eteeɗo Ali, ko ɓiɗɗo bappa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, ko isiraawo makko kadi, jombuɗo ɓiɗɗo makko, neene Fatima. Ko kanko woni khalifa nayaɓo on ka lislaam. Ɓay Sayyidina Abubakri Siddiqi lontike, Umaru lontike, Usmaan lontike, Aliya kadi lontini. Ko lontal Alhasana ngal timmini duuɓi 30 ɗin ka lontal. Yaani, Sayyidina Abubakri lonti duuɓi 2 e lebbi seeɗa. Sayyidina Umar lonti duuɓi 11, duuɓi 10 e lebbi seeɗa. Sayyidina Usmana lonti duuɓi 11 e lebbi seeɗa. Alhasana bun Ali lonti telen lebbi 8. Aliya kan hikki ɗon. Aliya hikki e Usmana. Aliya lonti duuɓi 4 e lebbi seeɗa. Alhasana bun Ali lonti lebbi 8. Ko ɗiɗo ɗen woni duuɓi 30. Nulaaɗo noon, sallallahu alaihi wasallam, ma kuno al khilafa ba'di 30. Lontal ngal ɓaawo feƴƴu gollan ko duuɓi 30. Ko ɗum ɗo timmini duuɓi 30. Ko lontagol Alhasana bun Ali, ko ɗum ɗon timmini 30 duuɓi. Sayyidina Abubakri e Umar e Usmana e Ali, oɗo noon Ali ko kanko woni khalifa rabia, lonto nayaɓo on. Lontiɗo nayaɓo on. Ko Alhasana kañum o ɗuuɗaali lontaade, ko lebbi 8 pe o lonti. Ko ɗum ɗon timmini duuɓi 30 ɗin. Ka ɗin ɗon 30 feƴƴuno, hari khilafa l'islam o lanni, ko lutti kon fof ko laamu juuɗe. Ka feƴƴuno nden ñande khilafa l'islam on lanni ɗon, ko lutti kon fof hannde kadi ko gere laamu jokka. Ko ɗum o maakuno al khilafa min ba'di 30. Si mi feƴƴi lontal ngal ko duuɓi 30 pet, kadi mi feƴƴi waray ko mulk, ko laamu woni arde. Hari hannde kadi lontal l'islam ko lonti ɗon ko fii islamu tigi jooɗori, wona fii yo laamu, koye nder ɗin duuɓi ɗon. Kadi ɗon feƴƴuno hannde kadi ko fii laamu jokka. Oɗo noon khalifa arraɓe lontiɗo nayaɓon ko jeyaɗo e attiɓe ka nder l'islam. Ɗen andi sukaaɓe ɓen fof ko Aliya atti silmude. No woni noon rewɓe ɓen fof ko Khadija atti silmude, suka in qutila sanata 40. Ko sahindina ko hitande fergu yarata duuɓi 40. Ko e nden hitande o sahindina. Yastaki aynayhi ay tu'limanihi min ramad. Hari ɗe gite makko no muusa mo sabu ramad. Ramad on ko no enen non nde wonno kame en ko ñaaba anda, o selli bi fatil ba'i ala wazni daraba. Bara'a on e daraba on ko peese goote. Wa yajuzu kasruha, no dago kadi wattirgol masal ngal ley. Wi'e fa bari'a. Mbattitiigu wi'ugol bara'a, wi'a bari'a. No sella ka lugha. Ala wazni alima. Ɗon haray ko peese alima on o ƴettata. Ay uufiya afiyatan kamila, o sellina cellal timmungal. Ataahu raya, o jonni mo darapo, ay dafa'aha ilayhi, o totti mo oɗo darapo. Unfuz ay imdi, gammi ajala, min gayri ajalaka. Ala rislika ay ala rifqika, yahu e doy ma, yaaru doy, min gayri ajala, hara o ri'a haw jaali. Eɗen andi hooliɗo ko doy yarata. O yaha e wano ka gere, hara e mo yaha e mo ñaaƴa, o hula, o ma paaki. Nulaaɗo wi mo yaaru non. Yaaru doy, yahan yaadu maɗa, hara a hula, a hawja. Bi sahatihim ay bi fina'i ardihim, ka dingiral leydi maɓɓe. Wa ma qaruba min husunihim, e ko ɓatti kon e tataji maɓɓe. Ilal islami wa huwa al istislam, ko lillahi, ko jebbilanagol Allah bit tawhid, sabu tawhid. Wal inqiyadi lahu, e ɗorangol mo kanko Allah bit ta'ati, ɗoftagol, wal khulusi, ma wal khulusi, e laaɓangol mo, ka tawhid, laɓɓinangol mo tawhidi, mina shirki wa ahlihi, oti sorto o laaɓa e shirku e yimɓe shirku. Ko ɗum woni e Islam. Islam on koye oti jebbilano Allah, ɗoranamo mo, yilto kañum kadi laɓɓina wonki munkin, laɓɓina finde mun nden e shirku. Wa akhbirhum ila haka hatti ɗon, ay annahum in ajabuka ila al-islami alladhi huwa at-tawhid. Yeeto ɓe si tawi ɓe nootike ma e l'islam mo tawata on ko wotinɗingol Allah, fa akhbirhum bima yajibu alayhim ba'da dhalika, yeetoɗa ɓe ko waɗɗi e maɓɓe ɓaawo silmugol ngol, min haqqillahi fil islam, e haqqeeji Allah fawiiɗi ɓe ka l'islam, min assalati, ila e julde, wa zakati, e ittugol zakka, wa siyami, e hoorugol. Ɗum ɗon koko lijmondiri e tawhiidi on. Yani nodduɓe tawa ka tawhiidi, si ɓe jaɓii ɗum non, fawaaɓe golle kenenkeeje ɗen. Wano julde, e korka, e jakka, e hajju, wa gayri zalika, e tanaa ɗiɗo. Eɗen anndi ɗum ɗo ko min lawazimi tawhid, kono ko tawhiidi on adoto. La an yahdiya Allahu fi ta'wili masdarin mubtada khabaruhu khayr. O wi nde Allah fewnirta sabu ma, nde Allah fewnirta sabu ma, o fewnire an, o ɗo ko e ta'wilul masdar, yani mo tawata mubtada u makko on ko wi'ugol jooni khayr, yani mubtada, yani la an yahdiya Allahu bika khayrun min humri ni'am. O ɗo yahdi ko mubtada, khabaru makko on ko khayr. Ko khayru on woni khabaru makko on. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun. Yani no wawi wasi ko khayrun on woni khabar mubtada la an yahdiya. La an yahdi on ko mubtada, ko khayrun on woni khabaru makko. Humri ni'am, ma humri na'am, ay al ibilul humur. Ko gelooɗi boɗeeji. Ngelooba no mba hecciɗiri wo, mba haari, mba woni sansine, mba laba, guri mabba on ko non wojjirta harano laba. Wa hiya anfasu amwalil arab, ko ɗum ɓuri yooɗude e jawle arabeɓe ɓen fof, ko ɗum ɓurno hittude ka maɓɓe fewndo nden ñande, hari ɓe mara ko ɓe hittiniri wa gelooɗi, e ɓay ko ɗum wonno jawle ko ɓe alɗinorno kon fewndo nden ñande. Al ma'na al ijmali lil hadith, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam bassara sahaba bi intisari al muslimina ala al yahud min al ghadi ala yadi rajulin lahu fadila azima wa muwalatun lillahi wa li rasulih. Maana moftuɗo on e o hadise ko nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama weltinirno sahabaɓe makko ɓen heɓugol polgal julɓe ɓen foola alyahudiɓe ɓen, o weltiniri ɓe ɗum wano hande tawi ko wano janngo ɗum ɗon waɗata. E hoore kadi hara koye juuɗe gorko marɗo ɓural mawnungal e beldugol e Allah e nulaaɗo makko on. Fastasrafa sahaba lidhalika, sahaba en fof ƴollini miiji ko kañum. Mo be maɓɓe tawi no mari istisraf, yani ko wiyete istisraf ko ƴollinagol ƴeewa humpe si tawi ko kañum e siwona. Mo be tawi no ɓanti hoore, no tañƴini ko kañum wiyete. Kullun yawaddu an yakuna huwa dhaka rajul. Mo be e maɓɓe no yeli yo tawa hara ko kanko woni on ɗon gorko, mo tawata no yiɗi Allah e nulaaɗo, Allah e nulaaɗo no yiɗi mo. Sabi no hari kamɓe ko ɗum ɓe foolotirta fii mum, ko fii yiɗugol Allah e nulaaɗo, ko ɗum ɓe foolotirayno fii mum. Ɓay noon nulaaɗo Allah laɓɓini oɗo haa inni ɗum, mo be tawi no faala hara ko kañum. Bara mi ala yiide. Non, non, acce timminen darto on, kono mi ala yiide moƴƴade ɗum on ɗo. Ko on toon ne yawde. Aywa, min maɓɓe e moƴƴere. Falamma dhahabu ala al maw'idi, talaba an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam Aliyan. Nde ɓe yawno noon ka fodore nden woni ɗon, ka nulaaɗo Allah halduno e maɓɓe yo ɓe daw arde, ɓe yahi ɗon, nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗaɓɓiti Sayyidina Aliya ibni Abi Talib radiyallahu anhu. Wa sadafa annahu lam yahdu, hawrondiri noon o araali. Lima asabahu min maradi aynayhi, sabu ko heɓi mo kon e muusu gite, nawnaare nanngude mo wonka gise. Summa hadara, o aroyi, fa tafala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fihima min riqi, nulaaɗo Allah tutti e gite makko ɗen, o tuttiri tuutaaɗe makko al-mubaraki, hebbinaaɗe barki ɗen. Fa zala ma yuhissu bihi min al-alam, iwi ko wonno sowde kon e muuseendi, zawalan kamilan, iwande timmunde, tawi ɗum ɗon ɗen muusitataamo hannde kadi. Wa sallamahu qiyadatal jeysh, Nulaaɗo jebbili mo kanko Aliya ɗowgol konu ngun, yo konu ngun yahu e ɗoworgal makko. Wa amarahu bil mudiyi ala wajhihi bi rifqin hatta yaqruba min hisnil adu. Nulaaɗo yamiri mo yo yaaru yeeso, o yaara kadi doy e hoore neweende haa o hewta o ɓatto tataaji ayɓe ɓen. Fa yatluba minhum ad-dukhula fil islam, hara o hewtaali tun o hawa ɓe, o hewtaali tun o haɓa ɓe, ko yo ɗaɓɓir ɓe taw naatugol ka lislaam, ko ɗum ɗon wonnoo faandunde maɓɓe nden fewndo nden ñande, wonaa haɓugol tun. Ko tuma ɓe tawi ooti alaa naatude, si ɓe haɓa mo. Fa in ajabu, akhbarahum bima yuhibbu, ma bima yajibu alal muslim min fara'ida. O wi'i si ɓe jaabike mo e ɗum naatugol ngol ka lislaam, on say non o yeetoo ɓe ko waɗɗii kon julɗo ila e farillaaji. Summa bayyana sallallahu alaihi wasallam li Aliyyin fadla da'wati ila Allah. Nulaaɗo ɓanginani Aliya ɓural noddugol ngol e laawol diina Allah. Wa anna ad-da'iya idha hasala ala yadayhi hidayatu rajulin wahid, fa dhalika khayrun lahu min anfasil amwali ad-dunyawiyya. Nulaaɗo Allah yeeti Ali ibni Abi Talib radiyallahu anhu ɓural ko woni kon e da'awa, ɗum woni noddugol e laawol diina Allah. O yeetii mo wonde noddoowo, si tawi wonii ɗen o heɓii feere fewnugol gorko gooto, feewii e juuɗe makko, haray ɗum ɗon ɗen no hitti ka Allah, no ɓuri mo moƴƴande kanko nodduɗo on e diiɗi ko ɓuri yooɗude e jawle adunayankooje. Fa kayfa idha hasala ala yadayhi hidayatu aksara min dhalik? Ko honno non wiiɗen si tawi ooti heɓii feewɓe ɓuri ɓen, ɓuri aaden gooto? Hay si tawi ko gooto ooti fewni, haray no ɓuri ittugol jawle ɓurɗe yooɗude sadaka, haala haalaaka non si ko buy o heɓi. Munasabatul hadis lil bab. O hadise ɗo ko honɗum addi mo? O yolni mo ka nder dambugal ɗo. Ko honɗum yuɓɓondiri e yolnindirgol oo ɗoo hadiise e ngal ɗoo dambugal? O wi'i, anna fihi masru'iyata da'wati ila al-islam. No e oo ɗoo hadiise sar'ineede noddugol ka laawol Allah wi'eteengol Lislaam, alladhi huwa ma'na shahadati an la ilaha illa Allah wa bayani fadli da'wati ila dhalik. Ko addi o hadiise o adde ɗoo, ko fii hollugol ɓural noddugol ngol ka laawol diina Allah, e ɓural seedagol la ilaha illa Allah, e ɓural ko woni kon e noddangol Allah, e noddugol e fii yo tawhiidi ndin tabitu. Fadlu da'wati ila dhalika, ɓural noddugol e tawhiidi ndin fii yo ndi tabitu. Ma yustafadu min al hadis. Aranun ɗum, radiyallahu anhu, ko ɓural feeñungal ngal Allah okki Ali ibn Abi Talib, wa shahada min ar rasul, e seedeyaagal immorde ka Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lahu bi muwalatihi lillah, weldugol makko e Allah, halfondira e makko, wa li rasulihi, e Nulaaɗo makko on, wa imanihi zahiran wa batinan, e liimaanu makko kene e gunndo. Allah seedanike mo ɗum, Nulaaɗo on seedanike mo ɗum, wonde imo yiɗi Allah e Nulaaɗo makko on. Ɓay Nulaaɗo waawataa anndirde oo ɗoo no yiɗi Allah si wonaa e laawol immorde ke Allah wahayu e maandeeji feeñuɗi ɗin. Yonii giggol ko o yiɗi kon Nulaaɗo on, tawde himo wakkilii ñande feretenoo yo aru o wona ka ndaɗɗudi Nulaaɗo, himo tijjii ko kanko waretee, Nulaaɗo immii yahi acci mo ka ndaɗɗudi ɗon. Ɗum ɗon tun yonii yiɗugol goɗɗo. Hii, sa wakkilike wartanagol goɗɗo, hii, yo kanko o potto ka an wona ka pilaasi makko ka tanƴiniɗaa mayde, ɗum ɗon tun yonii giggol. Tawti non kadi ko ka suudu Nulaaɗo o ne'i. Hii, ko Nulaaɗo Allah ne'i mo. Ɗum ɗoo fof woni seede giggol. Saniyan, isbatu anna Allaha yuhibbu awliya'ahu mahabbatan taliqu bi jalalihi. Tabintingol kadi wonde Allah no yiɗi weldiɓɓe makko ɓen, giggol ngol tawata no foddi e jaati makko kin, waawa giggol yimɓe ɓen nanda, kono non Allah no yiɗi weldiɓɓe makko ɓen giggol foddungol e mangu makko ngun kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sa'iri sifatihil muqaddasa, wano sifaaji makko luttuɗi ɗi tawata ɗin ko seninaaɗi, alkarima, tedduɗi. Giggol kadi ko jeyaa ɗum e sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala, himo wi'ee kanko Allah, himo siforee wi'ugol muhibbu, ko yiɗɗo. Yani muhibbun li awliya'i, ko yiɗɗo weldiɓɓe makko ɓen. Salisan, tati on, hirsu sahabati alal khair, ko rerɗugol sahaabaaɓe ɓen e moƴƴere, wa tasaabuquhum ilal a'maali saaliha radiyallahu anhum, e adondirgol maɓɓe e golleeji moƴƴi, yo Allah lanɗo on hebbin yarluyee makko on e maɓɓe. Raabi'an, nayi on, masru'iyatul adabi indal qital, ko sar'ineede allati la hajata ilayha, ɗi tawata haaju alaa e mum. Yani hollugol yo yaaru doyngol, yo yahu o yaara doy, o nodda ɓe kadi ka lislaam, ko holli ko newaare e needi, ko woni kon kadi ka gere. Islaam on no waɗi needi e piiji ɗin fof, hay ka gere, ko warindiro ni, kono Islaam on no holli needi no haani reweede e mum. Khamisan, amrul imam ummalahu, yamirgol yeesoojo on gollooɓe makko ɓen, bir rifqi wal liin, newagol e newitagol, min gayri da'afin, ko aldaa e loore, wala intiqadi azima, wonaa firtagol kadi pellital, ɗum ɗon kadi koko ɗaɓɓaa, koko o hadiise tindini en e muuɗum. Yani hadiise on no tindini wonde yeesoojo yo yamir gollooɓe makko ɓen needi, yo yamir ɓe newagol e hoore hara na lo'inkinagol hula reedu kañum kadi dey, hinaa hulugol, kono ko yaarugol doy, yaara needi. Sabi'an e sadisan, jeego on, wujubu da'wati ilal islam, la siyama qabla qitalil kuffar. Ko wonde noddugol e laawol Allah ngol no waɗɗii. Tentinii non kadi ko attii haɓugol heeferɓe ɓen hara o noddii ɓe tawa ka lislaam. Sabi'an, anna man imtana min qabuli ad-da'wati min al-kuffar wajaba qitaluhu. O hadiise ɗo no holli wonde mo salike jaɓude noddaandu Allah ndun e heeferɓe ɓen, haray waɗɗike haɓugol mo. Saminan, jeetati on, anna da'wa takunu bittadrij, noddugol ngol ko seeɗa seeɗa waɗirte. Hinaa fow nde waɗetee nde wootere. Anndi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yeeti e Ali nodduɓe tawo ila shahadati an la ilaha illallah, ko ɗum adii. Si ɗum ɗon ɓe jaɓii ɗum, wattanaaɓe ɗon kadi bima yajibu alayhim min haqqillah, ko waɗɗiiɓe kon e haqqe Allah, ko tata kon no jogondiri e shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah yo. Ɗum woni julde nden, korka kan, e hajju e ko nanndi e mum. Hollugol noddugol ngol ka laawol diina Allah ko seeɗa seeɗa yaari naɓirte, e fawanɗi ɗen ko seeɗa seeɗa fawirte luttuɓe yimɓe ɓen. Fa yutlabu min al kafiri awwalan, no ɗaɓɓira keefeero aranun ɗum, addukhula fil islami, naatugol kal islam, bin nutqi bis shahadatayn, sabu wowlugol seedanfaaji ɗin ɗiɗi. Tasi'an, fadlu da'wati ila al islami wa ma fiha min al khayri lil mad'u'i wad da'i. Ɓural noddugol ngol kal islam, e ko woni kon kal islam e moƴƴere, wonande noddaaɗo on, haray ko moƴƴere makko kanko noddaaɗo on so nootike. Ko moƴƴere kadi nodduɗo on so noddi. Nodduɗo on no mari moƴƴere, noddaaɗo nooti on no mari moƴƴere, ɗum ɗo fof ko moƴƴere. Fal mad'u qad yahtadi, wad da'i yusabu sawaban azima. Noddaaɗo on himo jaɓa feewude, himo waawa feewude, nodduɗo on kadi lama, wa dhalika bi bisharatihi bil fathi qabla wuqu'ihi wa bara'atil alami bi riqihi. O hadiise ɗo no holli dalil moolanaaɗo ko ino tindina annabaaku Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama, gogo on o weltiniri yimɓe ɓen uddital heɓoto ngal waɗi, atto non ngal waɗde. Tawi ko janngo haɓetee, o yeetii ɓe polgal ngal ko e junngo hombo wonata, tawi ɗum ko Allah anndini mo ɗum, ko mbirni. Ni ko annabaaku waawata mo hollude ɗum ɗon. Ɗum ɗon o weltiniri ɓe uddital ngal ko attingal waɗde. E hoore le hare anndaaka ko hombo foolata, kono tawi Allah anndini Nulaaɗo on wonde o foolay ko e laawol oɗa kadi sababuuji ɗin iwrata. E mu'jiza kadi ko tata kon o tutti ka yitere oya nawnunde nde selli. Haadi asar 11 on, al imanu bil qada'i wal qadar, ko o hadiise ɗo no holli wonde no waɗɗi en, no ƴette e o hadiise waɗɗagol gomɗingol taƴaale Allah ɗen e ñaawoore makko nden. Li wusuli rayati liman lam yas'a ilayha, sabu heɓugol darapo on wonande mo yanganaaki darapo on, yangaaki fii heɓugol mo, wa man'iha mimman sa'a ilayha, e haɗugol o darapo wonande yangiiɗo fii makko. Yimɓe buy hari yangike fii ɗum ɗo, kono ɓe waawaali heɓude. Kanko o heɓi o yanganaaki. Anndi ɓeeɗa fof daw ari ka Nulaaɗo, mo ɓee no faala hara ko kañum. Kanko emo jooɗii ka suudu makko, emo nawni, o nulanaa toon, o jonnaa ngal ɗo teddungal. Anndi ɗum ɗo ko hoddiroore Allah, si yanganiiɗo ronka heɓde, mo yanganaaki on heɓa. Sani asara, 12 on, annahu la yakfi tasammi bil islam, bal la budda min ma'rifati wajibatihi wal qiyami biha. Inni tagol tun ko julɗo, ɗum yonata, ko bee ooti annda ko farlii mo kon ka l'islam, o yiltoo kadi o waɗa ɗum tigi, o daranoo ɗum tigi. Ko ɗum ari e oo ɗoo hadis. Ka dar. Naam. Naam? Mi nanaali. Wa tarki taysi. Ko wiyetee taysi, ko faayaalo, ko en on faayaalo ma como caman non. Ko como caman nagol, ko ɗum wiyetee taysi. Jooni, misal mum, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam seeni no tawi goɗɗo no ñaama. Tawi ko paykun. Tawi junngo makko ngon no coko cakannaade ñaametee on fof, o nokka ɗo, o nokka ɗo, o nokka ɗo, o nokka ɗo, coko cakannoo nder ton fof. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne'iri mo wi'ugol, "Ya bunay, sammillah, wa kul bi yaminika, wa kul mimma yalik." Ɗum ko neeɓi. Saahidu on ko kanat yaduhu tatisu fi ta'am. Junngo ngon tawi no como camannaade, no jinndude, no coko cakannaade. Ko ɗum wiyetee tarku taysi. Si tawi aden no coko cakannaade haala, annda ko wowletee, ko haani wowlude e ko haanaaka wowlude. Maa no coko cakannoo, coomo camannoo e golle, annda ko haani gollude e ko haanaa gollude. No ukkoo tun ka ukkii wo, ko ɗum wiyetee taysi. Jooni noon ɓe inni wa tarki taysi ko ɗum ɗon acce. Yani o faayaalo mo tawata ko como cama, ɗum ɗon yo wooti accu ɗum. Ɗum wiyetee taysi. Como camannagol. Naam. Aywa. Naam? Darapo. Mawɓe ɓen haray no gasa no anndi ko no ɗum noddirtenoo aran. Mi sikki ko honno ɓe wi'aynoo darapo. Ɓay fulɓe ɓen ko innaynoo raaya. Kaali no jogii raaya muuɗum on. O raaya non ko haala arab. Darapo on kadi ko haala porto. Ko en no wonnoo innde muuɗum nden tigi ka pular, no gasa hara mawɓe ɓen kan no humpiti. No woodi ɗo humpitiiɓe fewndo yahetenoo jihaadiiji ɗin aranun, darapo ko tambetenoo kon, ko no noddirtee e pular. Naam. Si no woodi ɗo mawɓe ɓen humpitiiɓe ɗum. A wi'en no wiiretee non lanni, ko darapo maa raaya. Kala ko tawata a malaa haala mum, ko haala wonɓe, wowluɓe ka ɓen, ko ɓen, ko ɗum ɗon an kadi wowlata. Ko ɗum waɗi haalaaji buy no woodi e Aarabu, tawa naa haala maɓɓe, ko kan haala ka tawata wowlii ɗum, ko non tigi kamɓe kadi ɓe wowlirta, luttira non, wona e haala maɓɓe. Naam. Hay Alqur'aana on arii e konnguɗi go'o ɗi tawata wonaa haala Aarabu, kono tawi wontii ka haala maɓɓe. Ko haalaaji Farisiya, kono wonti ka haala Aarabu, ɓe wowlii ka haa wontii ka haala maɓɓe, way wasi ko haala maɓɓe, ɗum ɗon Qur'aana on ari e muuɗum. Wano miskaat, wano istabrak, ibriiq, sifa ɗin ɗon fof muuɗum ko arɗo ka Alqur'aana, kono lasɗi muuɗum on naa haala Aarabu. Enen. Naam. Ka darsu tan. Naam? Eey, taawiilu masdar. Jooni, yahdi ko fiilu mudaari. Hada ko fiilu maadi. Hidaaya ko masdar. Jooni non no wayi wasi wi'ugol yahdi on ko hidaaya. Yani hidayatu rajulil wahidi minka khayrun. Ko non wayi. No wayi wa so o wi'ay woni, "La hidayatu rajulin wahidin khayrun lak." Peewal aaden gorko gootol no ɓurma moƴƴande ɗum ɗa. Ko ɗum woni ta'wilul masdar. Naam. Wi'ugol la an yahdi, ma'ana mum ko hidaya. Ko ɗum woni ta'wilul masdar. Naam. Darsu on gasi. Awa, kharija dars. Naam. Ko goɗɗo sino mari sonnaaɓe ɗiɗo. Hara oya no mari nawnaare jannde wano tension, wano diabète. O, ka senndugol mbalndi ndin, o yahay kamo kala, kono ka on marɗo nawnaare jannde nden ɗon, haray hakkille makko ɗo wona e makko fota, wano si tawi ko ka luttuɗo on oya. Naam. Aleykum salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awa, ittine meɗa e darsu. Ko ka suudu ɓuri moƴƴude. Ka suudu ɓuri moƴƴude, kono mo yaha ton ɗen kañum kadi ara ella alaa si tawi fitna holni. Sellata. Ko waɗi ko machine o woni jentaade, mo kupa heña heña, mo waawa taƴude, mo waawa salli no waawi mayde, imaamu no waawi mayde. Ɗum ɗon fof haray o sutaaki hay fof. Ko ɓe o yaha. Ma ɗum haray mo sutii safeeji ɗi. Yowagol e micro on sellata. Mi yejjiti kono ɗon maako. Goɗɗo no mari sonnaaɓe ɗiɗo. Naam, naam. No mari nawnaare njannde wano diabète, Eyo. ma tension. Ɗon noon ka senndugol ñalaaɗe ɗen, haray marɗo nawnaare njannde on, hakkille makko wonata e makko moƴƴa, o si tawi ko ka luttuɗo on. Naam. Ko honno o warrata ɗon? Aywa, ɓee ɗoo ko lanndi, ko si goɗɗo no mari sonnaaɓe ɗiɗo, hara wonaa ɓe alhaali gooto. Oɗa no selli, oɗa no nawni, oɗa no mari nawnaare ñiddunde, wano tension no yoodoo tun, oɗa noon no laaɓi tun, no henti, no aray na alhaali gooto woni hakkunde makko e maɓɓe. So yahii ɗa, tawa e so yahii ɗa, wona alhaali gooto. Yani, ko waɗɗii mo kanko, ko tottugol hakkeeji senndugol ñalaaɗe ɗen. Yani, senndugol ñalaaɗe ɗen no woopondiri e mbalndi. Yani, senndugol ñalaaɗe ɗen, ko ɗum ɗon woni ko farli kanko gorko on. Ɗum ɗon no woopondiri e ko wiyetee kon mbalndi. No waawa yaha waala ka makko taway na o hebliiɗo mbalndi, sabu nawnaare. Maa hina o, yani, mo tawata no gasa mbalndi e makko fewndo on waktu ɗon, wano so tawi mo mari weno feetere. Ma sifa ɗin alhaali. Kono yahugol ngol ka makko itta mo wula, wona moggo makko, jonnita mo hakke makko on, ɗum ko waajibi e ma. Innaaka noon tuma yahaɗaa ka makko o ko bee, fii goɗɗum ngo ko yahata mbalndi wona hakkunde mum. Na waawa yahde hara alhaali makko on jaɓataa. Mo nawni, mo yoodo, maayi mo wondi e nawni, alaa ko ɗum sohlini mo kanko, wonaa fii wondugol e moodi makko. Yahugol noon sennda ñalaaɗe ɗen, ɗum ɗon ko waajibi e ma. Yaha waala ka makko, ko waalanɗe ɗen wi'aa yo sennda. Ko waalanɗe ɗen, ko ɗum waɗanta ɓe inna taqsimul mabiti ka, senndugol waalanɗe ɗen. Si tawi woni ka waaloyɗaa ɗon, no ko senndetee kon fof no senndo, awa, si wonaa ɗum kan waalanɗe ɗen kan bee sennde. En faami ɗon? Naam. Eyo. Na? Ko nanay woɓɓe no yewta fii wano o salliganagol, salligo ka longal. Foti ko salligotoo si waɗa lonngal ngal ton. Ɗum si tawii ko juma. E salligi on wonaa o farilla. Lonngal ngal wonaa farilla. Jooni juma on no dolni ɓuri salligi on. Jooni ɓe wiya ko so hay ooti salligi looti lonngal ngal. Hay so memitaay ko bonta salligi, ko yo salligo kadi fii juma on. Sabu tawde salligi on ɗon wonaa farillaajo, soit ka lonngal janaaba. Haray ɗum ɗon naa ko selli e faamu an on min. Si ɗa wondi e lonngal, si a salligike, salligi lonngal on, a mentaaki haa a lanni salliga e lootaade, a memaali tere maa firtayɗe salligi ɗen. A memaali tere firtayɗe salligi ɗen, ɗum ko sawru ndun. Hara kadi ko reedu newre nden memirɗa. A heɓaali ko firtu salligi maa on, ko yaltirta kon e laawi ɗin ɗiɗi, naa bawle, naa haayte, ko nanndi e mum. A salligike ɗon haa moƴƴi, on salligi maa ɗon a golliray mo kala ko ari e dewal e maa. Kala dewal arngal. Ko juulde, ko kala ko juuletee, a juuliray mo juma, a juuliray mo piiji ɗin fof. Woni noon ko lonngal juma lootiɗaa, maa ko lonngal janaaba, maa kala ko lootiɗaa, a salligike, a mentaaki, si tawi tun ko lonngal lislaam, haray salligi maa on no selli, o gollirete golleeji ɗin fof kadi. Si o firtike noon, salligoɗaa kañum kadi. Kono innugol o firtaaki, yaa salligo kadi, ɓayi on salligi ko ɗum ko faamiraa noon. Naam. Jazakumullah khair. Hayya.